foyi de gom inde wonde nyaawal woodi ko nden fenaade koko fewjono haa gasni habba haa tiiɗi joƴƴina. Allah waɗi kisa Moussa Traoré yani kadi to baŋnge Russie kadi e baŋnge Allemagne le mur de Berlin saani le vent de la Russie ça soufflait le vent de la démocratie fof wutti baŋngeeji fof yimɓe ngari mbaawuya mbi wata kadi hawri kadi affaire golf ono wonti la guerre du golf sattam ko sin berti François Mitterrand waɗa ɗo nelaaɗo ummi ɗo e France yehi toon wiyete ko Elie Wiesel o yehi toon o yetti o jonde orisenaaɓe o haalana on o haali nellagal France waddi maslaha e maawuya yo woppu ko yahata ko tinaama sabu e on slaha won garnoɗo ɗo Cheikh Fall o sous officier hardani rosanaajo wonde ari ɗo wonno ko sireyta kañum wonno jeenooka e jaggaaɓe ɓe panno ɗum ko to to fiyooɓe to ɗum ɗo ko jaɓaano ɗum ɓeɗɗo makko ɗum muusi hen nde o ari ɗo ko yehe radio ji ko yehe journoji ko haali ko waɗa ton ko yalti ƴehi jooni laamu France naati hen ɓe payi to wurso ɓe yo woppiti mimɓe yo waɗ feere yo ƴewno yaltir hen mi woni kanko ko woppiti yimɓe o wi ko woppi ñaawar nde ko yaafima yimɓe jalti ɗum yiɓɓe fuutude yimɓe wonaare élection ji multipartisme élection ji nanɗumen hankadi mbiyana ndogana ndogana élection ji ɗum ɗon ko annda so tawi ayi laawde gertode asarat gawri so sari to goto fof gertogal fof dogal baŋnge muɗum ɗum woni yimɓe ɓe naate e oɗo baŋnge ɗum yooɗi hankadi o yaltuno ko fonno haalade on saa fof yimɓe goppi ɗum ɓaye multipartisme élection ji tout ça yimɓe cari jagana ɓe carima ɗon kadi won kadi ko foti haalen ɗo amo ɗum fayi koye limel ngol ko yawe yawre ina ɗon wona yaware ko yawre ina ɗon limel ngol on baŋnge kadi daraki saabu ko ɗon yimɓe ponno darade e ɗon no ɗum wayi ina saasi ina wuuri ko ɗon yimɓe ponno darade ƴeewa jotto kaalta pewjita mbaɗa hen jawdi mumen naro kaɓe kono ala ko fof yili ko haaju muɗum ɗi haa fonnooɓe daraade ɓe carodir ɓe fof yalti lawɗu alaa ko woyi eeyi jafuɗaami seydi Sy en keɗiima ko kala ɗo ko ko fewte ko waɗi murtani ko min mbiɗa jogii naftal ko fewte ma Mamadou Sy est ce que aan e haqqille ma e ko jiiɗaa ko e ko ndaata ko gila ɓamɗaa haɓɓanne ne leñol ngol fuɓe jooni to waɗi konngol enen halpureeɓe murtani eɗen keewi haade konngol ngol mbiiɗo ni fof dille no wurte waɗani waɗani wiya ko wonno hon wattu mbele aan e sikke ma wonko mbaɗɗen mbele kene haɗa ko wonno ko wattude so tawi aɗa sikki en mbaɗi kene haɗa ɗum wattude kala naani holko mbaɗɗan so tawi e haqqille ma aɗa waɗi en mbaɗaani kene haɗa ɗum wattude kala nami holko mbawɗen wadde hannde mbele kene haɗa ɗum wattude eeyi a jarama mami yetto ɗon ɗum woni jaabagol kono ɗo jooni jinmi ko wuttaade e par ce que koye temps maawuya gonno ɗen jinmi ko arde mi haami yettoɗo Aziz ɗo haa ɗo njaaɗen hannde ɗo ɓe duttoɗen holko ponɗen mbaɗe holko mbawnen mbatte e holko haali ɗum mbaɗeede kadi ko waawi ko wafori eko mbawni wadde kadi ko fayi yeeso ewa donc ɗum wonde yimɓe njalti on saaha carode men maawuya jooɗima continue liggey muɗum min continue fuutude koreñi men ɓe o rokko ɗumen jawdi ɓe o rokko ɗumen poste men bonne fuuji kono ɗum ɗon yoni ko ina sara hen koyena haɗa hen deejji en donkirantude e woni hen haa 2003 haɗanne en jalti to ɓe jalti ɗo wonko addaniɓe ummaade ko addaniɓe ummaade ko wonko sakkiɗ ɗon ko sakkiɗ ɗon ko maawiya jokkondiri e Israel haa ambassade Israel waɗama mortin mortin nawi ambassade faari to woni laawi kala ko dilli palestine e israel mortinnaaɓe nen ngommo hen ɓe cakkiima ndes ɓorɓiima ndes woni dariiɓe ɓe mbiyaɓe cammina maawuya ɓe mbiyaɓe cammina maawuya ɗo ɓe jakki pale o ɓe jakki ɗum balɗe ɗiɗi ɓen kay wona mbiijaade wadde kudita wona mbare wonko mbiiji ala ɓe kay ko waɗ
woni hen jaggaaɓe ɗo jaggaaɗo woni hen mbiɓe yo ñawore waɗe safan fof mi dari mbi aha ɓe gona kouri en koy kala e men ɗo hen goote maɓɓe a anndi ɗo fayi so ɗon mbara ko kouri on mbarto kono alɗo safanɓe kay ɗi cafar hay mo kaye goɗɗo ɓar on bange ɓe nanndiro ɗon halɓare so miijima wadde kodi tan mbawi waɗede kono haɓɓaɗe safanɓe hay so jaggi bali prise d'affaire ko diddi ma wiya ha yalti galle mum ko jam tan wontori caggal ɗum saabu en ñi hande ala wufti hay goto ɓe waraka amo ewa ma wiya noon ɗum rewi ɗum sasafo woto ko dilli sasafo woto haɓe ganndi hankadi ɗon ko yerɓinti likki ko kiɗo likki ko yerɓinti ɗum ko soɓe gitti soɓe mbaɗani feere ɓe gitti ɗum so ki yani ko kamɓe fof jandata hen ni woni kudeta ma wiya waɗama Aziz ari mbiyaten ko Aziz par ce que kanko waɗi kudeta o hay so tawi ko heɗi jooɗi ɗum ko Aziz e mbaɗi kudeta o bo to kamɓe mbaɗi ɗon oɗo sidou Cheikh Abdal donc Aziz en gari ɗoɓe gari ɗo ɓe mbaɗi démocratie entre guillemé ɓe mbaɗi ɗon démocratie ɓeɓe funti funere ɓe mbaɗi ɗon oɗo ko sidou Cheikh Abdal yo jooɗi ɗon ko ɓe kaali foof tan yoɗo ko on ko ɗum waɗata ñande on wi na salo walla ine ittaɓe ɗon ñande heɓe gitta pour yiddide kamko tengtinde kam wonde ko kamɓe mbanno ɗum ko kamɓe guitta tum hay so tawi ko ɓotaen foof waɗi élection ji ko kamɓe jogiini ko ɗon ɓe gettimo Aziz ari o ari o ardi ko yaade kaheyde o yehi ha kayre o yettimo ɗon o juuli o ñaagi yaafuya koyen ɗo foof cikki maɗo wonko umani ma wonto ɗum fayi ore inde caggal ɗum yo waɗi ɗum o gay ko bandiraɓe men o noddi ɗum woni dia adama en ɗum woni si abou bocar en o noddi ko wiɓe yoɓe gara ɓe gari yoɓe ƴewnoɓe réglarimo probléme indemnisation kanko nde woni yii toon hade koko yaade kayde wonɓe on jooddi ɓuɓen ko omo rokka haalis haalis o ko ballal fewde e ɓuɓɓe tampude ɓe woni rewɓe hestinoɓe ɓe veuve ko wi ko ballal ko haalani haala indemnisation yaaroɓe to wi ko ɗum o wiɗum o wi sa c'est une aide sociale par rapport vis à vis de la branche la plus sensible la plus faible la plus faible wona ɓuɓɓe famɓede semɓe ande woni rewɓe ɓe worɓe mbara noon donc yakorama wonde oɗo ɗum tan koni arde ma wor ko ɗum kono ni fois de plus kokoyeto korej men kadi o ɓaggi ha o heɓi fontude en kadi ewa kanko waɗata ko o ummanima ɗum ma wiya won ko wanno kanko ne o yaarimo fonti funere omo fonti omo wara ɗo warata ɗo hay owiru fay ƴiƴam kono ko waɗata ko nan ɗon warpisi ko woto waɗatno ko so tawi a wi aɗa waɗa manifestation wima waɗa kono hatta sa waɗi ni ɗo wima e waɗɗone hatta ko waɗata ko kako ɓuuri wonde na caggal leydi men mbiya haydara waɗaka tout va bien tout va bien leyɗele keɗɗi foof nani mosen mbiya wonde ko moƴƴi yimɓe nanto ne kaala journaux ne kaala manifestation ne wodi kono kanko ko mbaɗe kaale ko jiɗɗo foof ko jiɗɗo foof kaale ko jiɗɗo foof kaale kono min ko mbaɗene ko min mbaɗani ko mbaɗene ko ko ɗum woni ko ɗum woni politique ɗo ɗo Aziz mi 2011 o udi damal udditama yimɓe jaha ina o haɗani on wawno hadde o wuppima nde ɗum foof koye politique communication so wiyama nde ko wiya wonde aha kanko ɗum ɗo on wawa haɗde ɗum kono o haɗani kono damal udditima ɗo ngal udditi ɗo enen en ƴettat en yeehi ha inal en jaadi e biram tawil abeyi ko darima hen darde tiide saabu miijo ko ko kawtal yaltinno ɗum kono ko kanko ƴettitu eo ƴettitu harde ɗe ɓe gabbe makko woni kadi safat woɗɗe kadi gabbi hen enen kadi koni ɗumen jiihen allah rokki kam une grande chance wawi tawtore ɗum ɗi ha toon kawre noon ewa yimɓe gari ha ñettiminal ngal damal udditima 2011 yimɓe dottitima kadi no 2012 pardon 2012 yimɓe dottitima kadi ha inal gari ha jitti e gagneje ɗe ɗo yimɓe mbaranoɗo mbawi jinde hen ewa 2013 noon
يحاك قد يعرف كل شيء كل شيء يقول لك كم كو يوم يد من دوتين إذا ما عندي دسوم تبي إيوة جنون بدون خوف ولا يندوب نعاس ما نقول له وطو وطو بفرنسا على ما فوق هنا بلد مانيفستاسيونز مانيفستاسيون كنت بورتيت مانيفستاسيون pour 28 novembre manifestation du godi qui lui nous gonno utinere faudi da gusto da gusto ha watti joni ha isa lutti ko ni ci fan joni wala tel tel garaf ewa ko wada hen ko won ko wada won ko atti ko sabu atti dum ko ko atti ko be ndu ta en seda 1999, 7 avril, porté de plainte, fait et capitaine Gordon Arnaud, et France, et Tunisie, et Morsen, et jibini ko heewi ngal jaggal ko ngal addi hakkunde Mauritanie e France ko biyata rupture de relation diplomatique pratiquement sabu la coopération militaire wonno be France wala Mauritanie mi taw ko français guitaro biyo kartu yokko Mauritanie ka rutti jaggal bari mi wonde hakkar ko apartheid ñare hen kala tuba ko ñara wurten il faut jogo visa ko wada nada ko on problème ati dum ko wurti hakkar mo sen do are bulletin de défense do ko den woni de ma wu ya wurti ko ci sito Israël ko nitte jamoyte Amérique so ma jama Amérique wara ko Israël pour yidi famille de France wonde so tayi fu tuba ko be continue comme ça pour que vous voyez que vous vous dites encore que vous connaissez bien on relation diplomatique on a dit quand que je m'a pas tout ça mais donc quoi là quand vous faut que joka joki allez allez tu me donc quoi là encore on quoi là on doit faire état de quoi on va dire pour dernier quoi on quoi là on doit que à dire que je ne m'aouya je ne gon m'aouya on non je ne gon m'aouya ça fera un problème ko ko hebanon hande pelle men dari den mosen kuspa ma alternato pelle ko jire nanto ira nanto e pelle politique nanto fala ko hoti ko fof so renti e na wawi jibinde ko ne ganda da hore ma so tawi renti tigiri e himbe labo ndiri teti ko al plan ber ko uno be so labo ndiri teti tan gawre digal ko ko fosi no sul naske mo I was able to get a lot of people. Kam ko taw ko wona min ko ko taw diga buri buri hewta biya ni fof yo wande so tawi en mo daro e ko ko daro ko darla de me ko ko pelisan no nan e ko joga jawti ni en bakki laki ala be fof bakki do ko dum hari ina de kay hede wakilara be dum woni ko en gala hay go yarli saki go fof yilto so dañi buran dum ko rokkude kawro rokkude oro cholo rokkude n'importe quoi dum buran dum ko tuti oro pouci wala el hal la hande ñu dañol non ko ci ko yene fofu denti wala se ben ni bare sene hay ko na nda ko ko dim ko ko maccu ko ko chukal ko ko jof ko ko sar ko ne jago ko bari fofu hande mo ci ki so tawi min pie ko den haare foti ardade so tawi mon ko nam dante pour lu ni do foti bari darade kala so dum dara na ka non ganden ne
من ينهر طيب كشوف يو أنا وانت ما ودي يتي يو يتي سند فارو كان تجينا زمان أكو يهار ياسو سبو يبدو يتي سندو كقولي مو وانا عندامي روكي بدو هلا قولي لجون ودارا نادي جوتنا لجون وروفا لجون دي جمول ينجي وانتالنا بهم ها كبيرو كبيرو ها قوسي هل دومي يارو بدو مرتو بهم هاني مرتو بچیفتر سو کو یاره نی کسی نیله اومای این بچه کنار بودی سعی دکن کنم یه بود بیار دور جلویم اتاق تیجانی آنی بیار فوف جیجیم کم دنم سیکی کو لینوگو نفوذی فیلم دیانگاتی این بچه تو دو جوری زنگ کوبدی یه وحول که هنری یادی هست سنبيامني بين بيتشام السنغال امبيامو دوكو نغال امبيامو دوكو نغال امبيامو هولكم باتين كو ان هاد ام شير ولا كو ان دارتين سدو سبيدو بيامغا بيغا غونداك سبي بيامو تو بيغا غونداك ان مرسني هاي ندم دباو ي دي ماو ين دي فيدين هاي ندم مرسن اوسيب فيت بيو يبي دو حالاي هيد بيا دو حالاي بيدو حال بلار دو نبارا دي سركول دي سنبيا كو نون كو غوك kode inal ko dini so sar kulle benan to halay benan to ebiya benan to partout nokkuji fofu fofu non leni to woni nyamande wonde kadi non woni mede so hunde kumbanama kala mo badak wala mo bandu hartak yer balay min tanko odo minyam arbi do wala ko banta kadi do koy mum jeb hay stay ko fenande woni ko wala bay ko jowat ni ngol ni fu sitarade ni bidia ko kepti ni to ko to kepti ko ko chal ko ko chal ni ni badi gal ko chal ni fu hintiti ni ko chal man ni bidun tabulu fu ma ginjum kala bawdo darade e on sa so woni chaka so woni so tawi kan do ko chal yudi mo tawi woni chagal ko chal to o susra yetadgal ko no enen kala mo gardi jabe ni heb chagal man ko fu yewti tayjum min sintum ko min garen jofo arngol bi do non gaba gaba ardati ewa chakal do to bangi hande to nyaware ko dum woni ko fodonto ni dawde wanti bangi goddo hebaaki yende hen to bangi nyaware to bangi justice ona ko dum biro numi wanaay jofto chokladi yaftati jotte ko yo gonga haale gogo ubbitama ha gasi haale so haalama ha gasi wadɓe ɓe ñaawe so ɓe ñaawama kuugal fawe mabɓe to kuugal fawe mabɓe ɗum ɓe on saha so tawi ɓe yafade jaafo sabu jaggeɗe ɓe coke ɗum artirani yanoɓɓe jaggeɗe ɓe mbare artirani yanoɓɓe kono deñata ɓerde deñata fitanuma ganda wadde bannodo dum mo nyaawama kuugal fawa e dow makko ede e on saako ɗon mbawata an salidi ma daanoɗa ganda kam aɗa waɗee leydi so neɗɗo waɗi hunde wonko fawire e dow ewa wona joftor o laamol hay so tawi diine wi wonde ko so tawi neɗɗo wari yo ware so tawi neɗɗo taƴe juguma yo jugum taƴe so tawi neɗɗo lokkiti misere ma wiide ɗum lokkiti en mbiyatake ɗo pourtant ko diili min wi noon kono min de wona ɗum ñaagimen hanko yo laawol rewe ñaaware waɗe waɗnoɓɓe e ɓen ɗo ɓen hannde koɓe général uji koɓe colonel uji ɓuru hen tompete ko commandant hannde wiyat tan ngare dokku kam kaalis tani jijjise ɗuɗon naran ni kam to baggam naran hakkille mum holko waɗi rokkimi garanti min so tawi ƴetti ko kaalis non mbiyani ham yetto gal oɗo tawde ko kañum warno ɗum nde waɗa so ɗum nde hay goto wiyanima hay batte hannde ko général nde waɗa ɗum nde ko capitaine wonno walla ko jetna wonno hannde ko général holko ha tawoye tawoyde mi gallo hetta kaalis o ɗum kogo hol kadi ko waɗimi kadi rokkimi kadi ine certitude mi yiƴi ko janggo jaggata ɓiyam wara wi wonde ma rokkutanam oɗo so tanirage ɗam ari mi woytoma mo rokku ɗum haalis wode o muɗu hono muɗu wa hak ko ñawore
nyaawar nde no ko ni ni wala joftugo nyaawore wade ko nga yalta ko be hebde hakkeji mum be dokki hakkeji mum hande Haris Mawiya no Haris Abdulaziz Safrani ko nyaaw mere sabu won rokkaade Haris ko est ce que dum don safi ko ni be sunu ko kala fu ngati hande ko futi wono dari hen ko koreji men be bire ko ben dari e funti ko ben tengi ben funti afa funti do ti be kayra ni be sinni ko be sinni do kayra ni ko ben la sa ki sak sa sinni ni afa ki si awu bi ba class wa no ko di amin dan ko la fo de te ni ya wande ko ko sinni ni ko be bi no wande ko ko kallal joni no watta ma hen ko wande ko be go be go bi hala ka be ko ta hartu ko do no ko senal da ko kambe so ni ko pi wonde ko bani aise de bisinni ni bisinni lan e algo ha vide quando ero cari sinni wo pi no ai te ma mi daro hen ha do tar lan do to lan bai ha bene fu tu wo ya hen ko o giorno ho ko pin ho ko ban ko pin no tan ba un giocare giochi no ma di si ha tanta ga che non si tu che quei ligi ya fu di jet mi ya dei Allah rokki kam chance be gurani be yumba be gurani be baba gurani be jambaraka ala fofu do ala hen mo bur modde gorko ala ko yeeso ko ala ko dum dum ala hen mo jaasi ko gorko ko ala hen dum dum min fofu ko min goto bedo ala haajan tan bedo ngura bedo kadi no do maye ko non yaas ko ala ko ko hen be ko yaafde tambe do ko gurani dum jambaraka kaccel lo gurani dum kandam salatu lay musta qur'an mi chusa kon allah hoddiri mi yaade mi de wadde darbe hen woni hetti be ton ko sikki minen darbe be gore mi fuf no fosi wadde hen darbe mo to banke o do rescapé ji anda no kongo ko vese pula an devoir de rescapé c'est de dire la vérité de restituer ce qui s'est passé pour les générations à venir donc no générations à venir donc jangente do sukabe ariyo sabu ko be ko dum sen kenan wonde do be haldo be en fof jango jam so ko en tawi sak hay sen jidi ni o chatta Allah no kare men ko jidi ko ko suka men e tana men nguru jo be no so tawi ina mai nguru do mo ko ganda ko kewno ko tawa ba so choy ni ma di wonde en ngandi be di wonde fayal do wonde nento kewno ne no ma ara tan ko anda ma ganda ko ni chuba hetti de mali mo be mali no ko li fo seeda daga do wade minde e rawa no antemi no wadi den defter e por war do hen jayega por nyaagi defter de minda ko e farasi wani be hew be kam ke gidi waji do pula won be kaldu no min dina baaji to dum pula kono hunde leedi so tawi won bawdo fiftu dum wat me pula bismillah mudu in just suis disponible wan bin bin no wan do padon wan do padon no ina bada dum mi kalde mi nandire ne hen ina bada ko leegi no fi hande so tay won wadde softu be en jibi firtu dum bata dum ko la bismillah mo yaw dum no gal kadi mi tan dal jenga kadi mi yawsi do Allah jara mo jara mo do sabbi on e kesuna ji mo do tigi tigi mo si Allah jara mo jara mo do kadi nana ba fama be labi joni non ala no batten do jonde kala nande wo makanda hen a hali hen woni be hedo kan Mansour joni dande Etats-Unis en way non do jonto kalde ten do o wonde men no gogol do to bange Abu Diom to mo tun Abu Diom mi salmini mi jurima so tawi ala batton diri e Mansour kan so tawi won ko yidi be dande hen wala tawi won ko yidi nam dal eden nam di mo hen ballal am so an so bu kan Assalamu alaikum bhai, assalamu alaikum Muhammad Sahib. Salmini on seri bugumul latam adam milanan ko hi ko siu masir halno kono ko wati di wakam milatin dima me salmini rajurenno me salmini hitti rajurenno siu masir odo kala ko hali e odo musiba e wala haydar fosta gen min siyo masir odo ko min satutiɓe min gondi e vie civile min gondi e vie militaire min gondi hay e camp de concentration no coulette min gondi hay e min kaɓɓa
andro be ruuji minen di min min e makko e sa lier national play mo sa yalla yo mo yafo e ko malaba ko ko yi ko wodi ko e min ne ka be ne men tan ko andinde bandirabe min ne gayene ana 28 novembre mi badi indenti to Philadelphia e min badi ton jamma sunare o en batti dum e yimbe hewbe en jiya e mabbe biram wolda arena ton min dana occasion wadde makko ndedo hewbe e yimbe ngari ha he min yajni yewterne e ko sodum ala sodum yawti ko fiyali ko ayda whatsapp hen ko buri tiide tan ko wonko wada wonko bandiraabe men badi ko no wini enen ken yahobe ko sudan men e tadira ben garata non no ko tawiti enen en badi ha en jottimo do en taw enen nan en nan en sukabe to jango jam no wini so be choyini mi diwade be ngande hokku ol musibe o do diwa de do diwade ko bawara en tadi e o wi ko jofti ko ala ko nyaawore min be de sikki nyaawore ko jofti ko nyaawore ko nyaawa enen to fof nyaawa ko sabu ko woni ko donc joftiw jofti gron no way waaje wote yaafaade ina way wote kono ko waa wote tan ko yejjide yejjide kam bede yaago Allah woto Allah yejjitin en dum abo wa allo amikul ma jokk eh ko dum jinni wiide tan min mi wondani e wiro bi en jejjit kadi ko min bawi wadde fof ko min bawi senyinde fof dum hatta dum yaade baranado so o so elamo o hala so elamo o kolla so elamo no welda fof dum ko min badi fof hayda ka sa so wonji be madat be batta be biya ko dokkal caggal won madat biya indemnisation mi sikkani so tawi ɗum ɗon ina wawi battinde haare ɗe joni noon woni haala ka ko ƴeewde enen ɗe koye men no peccoriɗen ni peccor o ina heewi ina holɗini minen ka ene états unis min baddi hen hamin tampi min ngardi hen haa ɗo e joni han kadi marawo ma yimɓe jotto tan jonde jolɗe ngamduɗade ko jolɗe kurtudinde taw tan wona e état tan walla wona e leydi tan taw ko jolle kay kurtudin ƴeewen ha cafeje men ɗe hono jarata sabu no wini ken soɓe noddi musimmo seeɗa wini soɓe noddi ujunere aranno ha ɓoy won temed joyi ha ɓoy hay capan joyi ha fa minenne koɗon ɗon min noddanno are ha heew joni aɗa aama noddude sabu sa noddi yimɓeɓe keɗotako walla hay so nedde ari arde ko sababude ma ardade sababude koso ɗum ɗon kadi koma ƴeewen holko waɗi ɗum ƴeewen kadi annde men ɓe ngannduɗa ɓe ko yimɓe men annde men naatde men ɓe ƴeewen haɓde mabɓe haɓde mabɓe enen jogui hakkillaji sen naati e ɗoto kala neɗɗo haalde man ma faam kala neɗɗo waɗi ma faam ko oɗo yahata ɗum ɗon noon weeɗani kono so immanama tan wona donc ƴeewen holko haɗi en yaade o sukaɓɓe en nannani ɓe hen ngal ngol naatgol ɗiɗi mawɓe en ngala yimɓe ɓe ngannduɗa ɓe ina mbawi ko rendinde yimɓe mbawi rendinde ɓe joguiɗen ɓe en donki rewde mumen yalamum seydou kan yalamum mamadou samba dio ɓeɗo ko yimɓe ɓe ngannduɗa ɓe ina mbawno hande gona leadoruji ɗi ngannduɗa ɗi kañumen jogori yettinde yimɓe ɗe fayi kono e suro ɗo fof wodani hande ko leadoruji ɓe ko politique ɓe ko hay go anda e donki tan hawrude e réglude koɗo probléme e mbiɗe sikki haydara gasata ɗo banggue politique so tawi ndeɗo ñawande safraka ndeɗo ñawan noon safraka ɗum tan ko fuutankoɓe kañumen tan mbawata rendude camra ndeɗo ñawande soɓe ndendade mbawa safrude minene ko ɗon woni ko ngannduɗa ko ina tonni hakkillo artire ardiɓe en ngala ardiɓe so Allah ardiɓe joguiɗen ɓe jaha
laki haa mbawa sabru nyamande men sudum yofi no bimini mi wawa haa du heewi taggal simo mo seydo haali e mi donc mi haa ndo tan mi jeewa tawi kadi won wonbe wadde yidde wadde hen intervention ɗum noon allah jarama jarama simo seydo mi salmini Mamadou Seydou ñade nogasi jeedi fur nogasi jeetati lewru novembre do ni be gontu l'action eden ngadi wadi sitting mawdo walla wadi so meeting wiete taw ganna da hor ma ko tous les orphelins et de ko bayebe et rewbe en fait resnobe den taw ko be do militaireji et réfugiés du et prisonniers politiques barmodi ni eden jeya hen mi me hedi ma hen hala Amadou Seydou bi lietna Basseydi Amadou woni e tata warnobe be taw artide don fete ko bokkar lamtoro kamara jeyno ko nogasi jetaji walla biyon chaman tare taw warnobe don be bele Mamadou Seydou le fait que du sugabe desan beron way taw du wadande woni mabbe den jibnani gon tokson walla woni ko deedi ni ngoni joni daat do enen ene kala kado hala enum gulla hen ene duka hen ha wadbe nan hen wadbe nan hen sabu dum sa yewti ciagal mudum de dum wadi de dubi bennude hay gor su sa hamde den hay suna anani le secteur den hay suna anani wiama hen gor jongal mum mayi hay suna jodo suudo tagge ngala hay gor su sa hamde mbere joni no fe ko yimbe daro ene mbaade mitin sukabe mumen daro ene kala ne gulla ene biye minen min jida jopto min jidi ko Mamadou Seydou ko ba mabbe Mamadou Seydou wini min jidi tan yo justice rewe gonga ko fuddi wadde tan koy wadi hen mbere en cikkani dum do en dañi hay sino ko jabbal gohal fewde yeso dum non ada wawi so tawi taw rukki ada wawi jabaani hen so tawi rokkan gam Ibrahima Kane nan do ne jogi namdal pewde Ibrahima Kane jafara namdal mangal dum be nani taw wonko heba hen ah wonko heba sa yi dum do yettima do wonko sakidum ko wan kambe suka do boselbe ko be selibe ko be taribe yalla jurno yalla jurno balle ba yoroku sembe kadi be bawa yarudi yeso sabu e be posiyetete kile de be gummi e affaire enrôlement recensement ji touche pas ma nationalité dari kile de ko yesta bu fay en ji han kadi kulon natti wode dum fuddibe kadi kile ben kadi garan fuddibe kile suka met musicien ji met rappeur ji ko en jambinte kene wadbe e hebi ma dum do wadde hebe jimbi mabbe ko jimbi engagé ko jimbi choose ko jimbi be kula wala jono wala ko yino yalla ko be kadi na sembe na be jaar yeso sabu e be jeyay ko findinta sukaado sukaabe kedoto ko rap sukaabe kedoto ko music sukaabe kedoto ko wayni te ko sukaabe jeyi harante enen ko ko yedani non ko hollude be ko en gari haado ko heddi ko ne ko kambe jokkita be lawdo mi yeso hande so tawi lantore en be lawdo Bokar lantore en bay tarade enen biwa kadi men jidi ko justice yo wadde ko gonga ko yo justice wadde justice wa namu Mansour bin ina wala so fay wayna bon eno perde ma digne so perde ma digne ina wayna a hebi ko joglum da ko donc ina wayna yofti ko jofta ko ndo jofta ko ko rewna e lawol dum do so tawi be mbawi darana dum hande be namdo dum to adudo fofu na hedobe ko don buri yubbuti e on sa non so tawi dum mbawi hebate hebama buri mujjuti ko wadde tiagalle ni be tawa kadi be denta sabu kambe dari be derbe be ngala doode wadi mi be ngala dole ko won hen ko sukaado ko jangobe su jangi ngayni ko youtube ligiyaji wona be ba tabe to so tawi a andama ka activist ligi sa so mi a wawa ligade lako bara ligata ko privé te privé ji kadi won da haaji dum non darde de foti ko wonde darde wonde caggal leydi renta e wonde derbe ko dum darnata do revendication ji ko dum wara tekti dum te hande ko sikki ya pas plus légitime ko
meedo suka do warana jiddam binji minde min jahata rawane min ji darnde ma ciusal ma pelisal ma so wanaal gal pelisal jaltan ma shodo so wanaal gal pelisal rawande min jotto so no kutu kono o be dari be ndabe podi hunde fof min jitti inalle min ji hen bi dahirke be dari o dari do ko dugta ma shodo yi ha ba sababu ni won won soldat goto manki respect e debbo ko rewbe arnaado debbe o dari hen o wuccite joom te ko kulol ala yeso makko e wadde wana kan ko rewbe no goti e min bi jeebo golle mabbe to be dari do laado joom o sikki tan ko gida ko won ko heba ko goddo kono ko heba ko ne ko seeda heba hen bi jokkata jokku gol gol non ko der e boor fo foti rentude mansour won ko weyti do pelle gonɗe caggal ley ɓe ko peccide kone peccide haade mboɗi kilay fedde amen ha e pelle gonɗe ha e pelle gonɗe ɗum fof carodiri ɓe ñamodiri ga natti toppitade gonɗe ndefto ko ɗum woni haɓen goto ƴa tan ko kaari waɗi kaari waɗi kaari waɗi ko kaari arti to alanan yeyi yaani ɗum ɗon noon ko yahareji gonɗe caggal leydi no moƴƴi yimɓe jottoto so ɗum ɗo yawti so dañama no foti ko yimɓe jottoto so jottodima kaltita ƴeewa ko foti wadde ko foti wonde pelle kewɗe ɗe nafani leñol kono so tawi ronkama yo pelle ɗe ɗe kam mbaw rentude gonta fedde wotere yoɗe ndentu kam ɓe pamodira eɗen gueɗe wone gueɗe kam ko alamo so tawi gonti politique nawaɗe ɗum ko banggue mum kono ɗeɗo gueɗe ko wayno commémoration 28 novembre ko enen foof jeeyi hay goto jeeya ko enen foof jeeyi ko leeli inal ko ala lelana ala foof wuuro mo ala ton bandu kala wuuro ngo jiiɗa won gonɗo ton won gona ɗum toon ɗum ɗon noon jaafo ɗum o mite won no toon ɓe skat yitta ɗum ko wona hen toon ko e nder leydi ko e bon woni ga ko foti ko rentude jokkodira wonɓe ga ɓe ene kañum jogui ko ɗanniɓe goto foof ene wawi so lewru ma yim wooda ko waɗi waɗe e booñ goto pelle gonɗo ton ɗe yimɓe ƴeewa rendinde ɗumen pelle baɗoji politique ɗe ko banggue mumen kono pelle dariɗe e dow ɗum ɗo ɗe ko ɗum ɗo darani ɓene foti wallede ɓen saabu ɓen gala goɗɗum ko ɗum ɗo jaɓɓi ɗum ɗo ɗon ko leni foo nawuri jomin jiilaki poste jiilaki gouvernement jiilaki hay batte darani tan ko yo ɗum yolte min de mijam ɗan nangui yo ɗum ɗo wa yoɓe ballita tigui rigui mansour kan noon ko wonko haali seeɗa mi rutto en tan cetta saabu won ɗon cuppi seeɗa komin sehilaɓe tigui kila min natani arme gandir ko guine komin civile ila min janga emin jokkodir ha allah waɗi min naasi min kawriti eniya mbiti min kawriti waade min jikkoto emin jaadira emin jokkodir ha allah waɗi hen ko waɗi hen ko min jaggama min nawama inal min kawri kadi inal ko haalata komin kaɓɓidama e wotoji ina woodi ko mbiɗe e makko e kamɓe dahiru an dahiru racine e sall abdoulah moussa ɗum waɗa ko ñande nogas e tati lewru novembre ene joofi nogas e nayyi lewru novembre 1990 min jaltina ko 5 heures kikiɗe 17 heures min kaɓɓa e woto haano janngo muɗum defte min daasi e min piya haano janngo muɗum 9 heures du matin ko ɗon dayuru an dayuru e sall abdoulah moussa ko ɗon ɗon kiɗe hannde cehilagal amen mbiyiɗima kadi tit natti wonde cehilagal wonti bandiragal saabu kaso so tawi a rendi ɗum e neɗɗo wonko jettude ɗon e kaso so gonde kaso tan wonko gutuɗo e nder kaso kadi ne diwto bandiragal ni ina diwto bandiragal gal cehilagal hande ɗum ɗo woni hakkodegal ɗo koni sattiɓe tigui rigui ko keɓmi hen ko ko gurmi ton ko ko ɗum woni koko guri ton ko ko mbaɗami ton ko ko ɗum woni ko waɗa kala ko gandum mboɗa haala hen kanko wawi haalde wawi haalde ko ɓuuri ɗum walla ko fotino kam donc ala ko ɓurmome nde ala ko ɓurmome inal ala ko ɓuriɓe inal ala ko ɓen ɓuri weɗɓe inal e mo yahani inal kadi ala ko ɓe ɓuri inal saabu minen ko min piyama to min boirama to kono won waɗaɓe ton kadi hunde afogal mayi ton donc on ala ko lomton ton won galle mayiraɗo ala fo ko lomton ton on kadi min ɓuuran ɗum inal hande aljatimaɓe ɓe fo min foppoti hen ewa non mi rokki ton konngol on nandal dewgal hen gal jarama Ibrahima Kane bisimilla to Canada adi fo sohna Oumou Touré mi salmini on mi salmini kadi yurtnasi mi salmini dennagal musidɓe wonɓe dingiral ngal heddotoɓe radio rendo
sikala yetansi men gandotri mo andi trebe men mo andi mo trebe kadi yidade tarde mako e leñol ko e ko hindi ko ko min jeewdo ko e nangono be futta 87 nangama nan passegen si sayde salama min nyaawta nyaawto nyaaway wote sirid kambe be nyaawa man nyaawa warmo mi nyaawna ko tuubi sap be nyaawa tuubi nogas be nyaawa kaddi gudda mum hen tata amen officier lieutenant didi e on note sous officier adjudant jaw ben tata nyaawa tuubi joyi ko hedi ko min ben baram passe hen baram sirid be 6 décembre nyaande be mbaratede souvieti e be mbare kikiide minen suudu amen domin gonnodo min cognodo photoji tati ganta 11 13 jeune militaire a photoji tati be bangi dum suudu amen don min gan hankani ko be warete do la so amassa gande nan amerique sa chanson o yito to mabbe o samu crema minen cagadum dew arti bi mbattaro nyaagi mi je militaire la kala tawe do asquarte bi mi bon nyaagi mo bon way salminte o yi ala problem jam chalmin mi ton tawi barde tash woni koy park bi mi kan pour nous c'est fini comme nyaagi on il faut continuer le combat mais pour amen hankani kasi don bin bayno ki gatou minute de 8 décembre minuit min ita non min nadaye photoji min teru min nawa centre émetteur ko don min tawi jimbe flam nangodo be 86 ina madaye romar mudede di dibbi e min nodo romar ko ono puma min nanda ko don min gan won wonde der ototo hay goto yeta goto dibbi nanda kan min bada minen militaire uji di e kam fu min bada ko cialalal gotal cien dungo jungu jungo jungu min ko min bada e wato wato wada buma ni woni min nawa min parna walata min bali yade jam ha wet ha deuxieme nyalaw min jetti hedde ale e min tum min bi jogo ngadda min ndiyam e cali rokkuti min ndiyam ko do be noti golfo pot golodia golodia farid e kuppon guru min ñaan min jetti der jam hedd 3h jam chiffre min taw do ko yetna ragani presque ko min promotionneur e min ngandi min gondi ros min gondi état major min bi yo rokku min ndiyam ko mi wono kay min dudde makko don ko mi tampi ko do min continue min baliyat min gari soit ayoun min taw do yetla bab ahmed hande ko colonel bab ahmed min gondi no ros ko professionnel ragani min fof min gondi ros min gondi état major min tan taw mo don be ngadan min gloria o wi ala ko don min yi kanko o dari o wi ko yobbe ndam chodu re amin sardi ko to sardi e ko pom gudu ko don min bayri nyamde ko moy min tan min gari nema hedde kiki a 5 km de nema do min tawi yi j'ai lieutenant dahi ko promotionnel ma ko si dahi min gondi ros min gondi état major dum tebe ko atar bak e jetta amen e be hadi amen nangi 87 minen goddo non meme sous groupement ko affecta nema e joni non be gandi pot golonia farid min dokki min ko ton jetta amen e be minen goddo non meme sous groupement ñan fo ko min habal non wannon ko lietna fuddu fo wonde raciste lietna amen kambi hawa affecta nema dewo affecta ñane affecta ngarbi tawu o dari e sugruma mbi mo lietna nani affecta am nema ko na asika nin abiya cikanda do ko yumaji ko na yi a wobbi kam do kam ko ñan den wo adi wo tawi mo do sena o wi birge je kam ça va mbi ça va. Oui, je suis très content de te voir enchaîner et amener à mon attaque. Il m'a encore? Oui, oui. Donc, je me suis dit, quand vous escortez-moi,
yani eskadron Vietnam Golden Vee Abdullah Formationer Pundumayan 86 Mingon Bilo aussi Mingon Iros Mingon Eta Major Demin Yeti Kangu Amine Bey Ouimi Demin Nat Kangu Adjidan Chef Golden Vee Ahmed Boubali de la Gare Ouimi minen min gadiri on do ko warde on hay goto modon jaltata do min kat min wonata kure amen min wonata hay dal ma min kat on nyam min kat on yar hay onon fo mayon do hay goto modon jaltata wodo kas ni won min goni pour rabbi kinadi dam min goni di don ki min gadi cienu ko min cienabe ido fido be majji demin yetti min ko mi ser li mamad Chand no chand what minen nyalda mbalda ba Musa sergeant kis minen nangolo be fo jitté le plus jeune minen nangolo be fo ba Musa chand no ko chand Yusuf be ya habu ne why want the bama min ko se din why want the baro de bi mi lietna pri comment dire lietna tay ko min formi debe nanga yene be ngata rosa hade mabbe yade puisque officier de la garde sont recrutés am ngata te ko rosa den min ko encadre ngom ko rosa ngona ko fuwa ma mabbe formation de base mo men hado mo den emial do tata debe ngati fuwa ma ko min jogi dadi ko debi mo mo yetna ko do ko baram yow ko jeune mabba min o do ko baram ko bi tampi pour vous ko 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 wal ce n'est pas mon problème. Ni une mon bonne ni tiena tout mais manotaille en même temps quoi d'amen minan nyalta minan balda ni ngodir non debin jetti vex soir debi hol abdou yobbe volontaire ou abdou yobbe bidon ngaji 70 litres accident ciao et min et sergent lam et sergent sib mamadou alassane min na ngati volontaire min na jere ngol premier nanu bidon 70 litres wala ta debin umi don min ngoni don min nyamata kafe amen subah 9h subah min ngati watay maro ala tew ala nebam anda ko gosi kafe min badal kafe ko gasoil anani subah min jogi ko pot bolodia mbawti pot gloria suba be ngadde be ñuwal gor fu be tubana dum hen pot gloria ha hewon jom jara don ha jangu suba a yisran jom en gode non be tampi adjidan chef ba ala sangumar kan en idi sankadi be 26 août yow sa hadima ko sankadi wuri min min de mi yi gor ñene mako takutir non min mako e ba abdou kudus puisque min lombi hakon mako e vietnam ba abdou kudus o wi min ni den min de hanki jam mo hoydi korko mo bor naye o ara ya bu boni tomti dene o mo wadi ware radere tal o wi min an ma na ko ñene 26 ne min ha o na jonon hawre min ko no subu go vie balasan ko suba bodaju on ko cerno sedan jang ko kala ko dudu min gaddo mo suba o fitan min ko di dewo hali dum effectivement o mois de janvier de 26 août no vinoni a 2h kan fo di sankal chakal dum min di minen ko boyim de min ko boytam am sabal be bingay ngaddani min di kasan minen lotimu minen fo e min tiena de escort min min nawi genali nam non après 1 km de fois de walata min ngasi ngasi ka jaddi min o bimu de min ngati e dum hadani minen e min pontini di gonda mamen kam de safal be di vraiment minen min meda yi xol be do kadi gore amen fo hankani mina fo amen gandi ko min mayon hay fo hay amen medal fitu sik ma yal ko fo do wala ta puisque amen gandi go fo heddi tan ko nyalawo mudum ha ara fo mudum so ari ko ko yahat do non heddi amen bindiray ko amen go fo ni go do prochaine fois ko tourma ni
won caggal dum e jigu tafsir kanyum dulnu kanyum min gaddi dum don min roosh dum kubba don ten yusuf gay min don wana don sanki sanki koy lawol hakkunde neema wonata kubba ko ko neema wala ka wada ro garde be tarto wala nay nay dum gaddu kubba e cel kubbi dum caggal dum ba abdul quddus kanyum woni sak cakki do may ndaw leli ngatti mo bawal mi ngol wonde Vietnam ngayde Ali Bokkar Vietnam Jaf Abdul Karim Vietnam Ja Abdrahman e mi timi ma bi mi laji tan chef kan fo garda be fo ko dandi hen fetere ko mil fo dum ben ros e diko adjidan Boubali sergent chef Mohamed Lamine do brigadier chef Mohamed Lamine minam ko dum ros en tant que encadreur e mi ngodi do dum bi ros minam ko di jama nyalaw bi mon wonon odo ni legi baba ummaaji ni wonde cienuji won kelata cienuji ndi ko minen tanko o mayani min kelata cienuji ma be cali finalement ko haa tagi ndo tagi ngaddi martoji di fi kameruji ne xamin kedi cienuji ngiti mo may nay fitti tan ko cadele de caleede de huunde den no jurmini ko mi wawa han heddi noon min mboɗo jogui namdal e Vietnam si Mamadou min namdal am ko ñiway mbimi enen hande minen militaire uji to Europe to France to eɓe jogui noon fedde no wiye avom waɗi plainte contre Mawya e fedde wonde nan noon oy VIH kanko ko hen woni ɓeɗon fedde militaire uji caggal ɗum fedde wonde kamɓe koye maɓe ɓe pecci ɓe mbaɗi pelle ɗiɗi caggal ɗum fedde kamnan toon ko militaire uji kamɓe fo ɓeɗo fo e ɓeɗo waɗɓe bonandi fo est ce que hay goto maɓɓe waɗani plainte contre avom no waɗi ni contre ɓeɗo ɗiɗo criminel uji waɗɓe ndeɗo bonandi ewo eɗen jogui waɗɓe nan amérique to hay goto waɗani plainte contre ɓeɗo waɗɓe bonandi min cikkumi ewo ɗum ken mbawa waɗde fo kam fonno hande plainte uji mbaɗe e ɓeɗo waɗɓe bonandi kono ko plainte avom ko tan waɗa ala foti plainte goɗɗo waɗa ko heddi ko wiide tan ko enen ɗiɗo bonandeji fo mbaɗaji enen hay goto wawa ittanden walla yoftanaden ko enen daroto enen ɓeɗo fo ɓeɗo pelli fo hande eɗen ponno jodade haaldude e ƴewde fewjiɗɗi sittude neɗɗo fenani puisque mi rokka tan yeru hannana en ɓeɗo piya to mbaɗaka haytara mbaɗaka ko safal kono nde dañño ɗumo jiya fayi burkina ceɓi toon laabi tati na gartano ƴew wadde kuutuɗa premier mabɓe ardude 83 ndeɓe gandi min tawi ko nden goɗo luxeyu balɗe ɗiɗi walla balɗe tati président Mawya hay goto anda ɗum woni Mawya suudi nden ko état major carte national toon suudi ɓe mbaɗi yimɓe ha keyi nani ɓe mbaɗi chef d' état major de l' armée kono hay goto mabɓe ñawa ewo ko heddi ko kono caggal ɗum ɓe dutti kadi ɓe garti ɓe dutti ɓe garti ɗum fo hande droitji mabɓe ɓe réglame ɓe dokkama haqqeji mabɓe ɓe dokkama duwaji mabɓe hande ɓen toon hannano ko mawɗo parti politique pourtant wari yimɓe hannan nde ñawore makko ñawa eyyimkan seydi gan daccina kam mabɓi ustion ko ngol tukorɗo min galle jafono en namdal ma par ce que yimɓe heɓe kadi nden jiiɗi nadde ɓokol ngol jafoɗa noon daccina kam haqqe ok ala probléme eyi mbeɗan tan ko ɓerde nde heewi tan kon jafoɗa merci ewo umutouri a jarama monsieur Kane ko kalɗa ko eɗen gandir tigui saabu wonde dewduden ko kalɗa ɗo yahatanni ko bon aɗa ndiala ko bimi hen ɗum kam wonan haalante ɗum ewa to banggue plainte uji ɗi noon ko kalɗa ko ina woodi plainte nana Belgique kono plainte gonɗo Belgique o guitte ɗum e inde fedde ala ɗum noon ko ɗum woni ko
jidde na hande jiwtude ko wana plainte avant c'est une plainte qui est faite qui a été initiée par avant hande plainte mo biata o ni e wobbe e nandube am jiabe pelle goddi témoignage jamais nanton on a rejoint cette plainte là côté fou au quotidien do en France plainte va avoir déposé parce que jamais raqué do donc Belgique do outi ça wa du outi de Belgique do ko do damal arana do en France enfin dans Belgique to non Belgique to ko bine fofu jehi min gabbi si ba pour no mettuji pour no hamnade ko plainte avant barato min min bi min ba plainte sarado wala fait de wonde kadi araka bi no plainte sarado ala pour yewte kadi fait plainte wala il faut ba wi hawrute wala sa wonde plainte fait wala plainte liñu yo taw non ko kadi wadi plainte ko dum ni ko ko heddi ko ko jokko hen ko so tawi jokki ba min hande so mbadi plainte to États-Unis wala Canada a jotti no plainte mada ada sokli o do ko ma dirige min mi abjoye so bi ci min na jarni mi arbi min mi ara ami ci fay audition déposer un plaintement il y a des bouts de vidéo pour enrichir ça qu'on a gauche au milieu de l'eau fait de faux vidéos de la réflexion de plainte donc on a gardé une voie nous ici comme on a qu'une pâte de riz mais il y a des pétions et fait de faux vidéos c'est qu'à dire on est l'aide et les jambes à nous donc tout y a rare donc dans les France y a rare donc à d'années il y a des Belgiques qui ont été et donc voilà au fait de voir des gens min jewti min bi aha fedde dedo wadi dum kono enen fof ngabisu den hen ko dum wonde bara dum woni ko haalata ko yaltade kono ganda kam min kaldo e mo ti moignage am non ton mi hin wadi son balli didi pendant 2 jours j'ai été auditionné wana 1 heure wana 2 heures ko 2 jours j'ai été auditionné jadu mi on sa wonno mawdo fedde mabbe ko Ousmane Sarro ko min jaddo tiagaldu won wodde jeeso babu bakkar sa soubad abdul aziz be wodde e jeya kay avo jehi ton ils ont déposé afabe donc ngande kam tiagaldi woto cikke wonde fedde avo wadi plainte fedde kale wada plainte kale wada ala fedde ne ko plainte ko yim fo ngabiti ben e di ko woni koy lawol jofal woni leydel non ene jabadu ko wayno États-Unis e wada ton so wada ma son tan ngabiti ben wana parce que min badane min badi ga wono kono so plainte dépose aux États-Unis ma min garde min aide dum do ko yero ko tan rokko ba wonde lieutenant enfin le cap de lieutenant colonel wala colonel biéter eli val on jeya ko wonno be ko hobe den armée kan so kan jigi no bureau de renseignement de mawi ayene kanko fekko fektama do États-Unis ko attaché militaire way haa sabu won mo noddi ko nambi do pour jidde sunnade est ce que so yeso ma dañe problème ko ko bi wonde ka ha ana landi kare mamadou si woni mo hay o yimi de ko lettre parce que mo pas de inde et tester mako jone so ay sukano so djishi biete wonde ko c'est le fils de l'assassin mais non pour effet à États-Unis comme attaché militaire mais anda comment ça se passe on est allé magasin mais ha t'as oublié d'adouk son jour sur s'il a des risques on doit y adouter bismillah bako adou adou on gondo do il est quoi jawa nando hay quoi voilà les mots plaint quand qu'on soit arrivé c'est à dire où on roule on est mako tu vois c'est à dire à la comédie hay quoi jawa c'est à dire non won ko wadi e ando kam so tawi wonna re leede de min fo ko mi abo ko ko dum kam so tawi ko dum ko so gladu bismillah ko yar ko wana wi mako wada hebat wi ha bi wadi ya Mansour kan nan ton jodi ko États-Unis o tawdu ton e wadde nan ton so tawi ben kadi won ko jidi wallite de plainte je bi mami tawi to min depose dum kay bismillah mako so wada hebat ako wulata ha nyalanga tan ko posto jabaay to rutu hande ko attaché militaire en Turquie États-Unis o jabaay yato ko yiddi wiide san jabo wono wande plainte ji ko c'est vrai ko do avo déposer une plainte ko na plainte mo avo déposer yimbe hewbe na natti hem jida hewo etino ko arako ben kalak yalsinak bon c'est ça reste dans le cadre de dossier ko ngando gam wana plainte tan wa
wala avant tan wadi son plainte le plainte ni ko avant pedde initié kono ko déposé ko ene wayno beti hay be jaga na yo non wiro kiro ko wol benene goddo Mohamed si jarama kedi gongol hande ke fira jaram si si Mohamed si yewtrende nana fuddo boy deene waxtu meden ko 18h kono do jogi do namde tati de podde namdade joni non en rokkat yimbe tarobe go fofa hala ko mul don namdal mudum tan tonga jabo den tan lawol gotul meteden baba heddade e waktu medon kono min Mohamed si bo jogi namdal gorna bernana do jonjora hali do hala defte en Ferdinand min labi tan mi dimi bal jangal defte den yan fofu rokkat gofum kalma defte ne awaye tan ha girma fofu ngol kono bo jogi hen namdal yende sumi yejitani ñaar 26 novembre hakunde 13h bida e 14h capitaine lom abdullah yalla yu mom ya fomo routi e jomma mbidi yidi do landar non a hali mbida garbu fuf yu ankam ko atendo biya me anda a ono kay mi cikano on wonde golbe wala gandu ko atendo Mohamed si beran namdi ma tan tinno da sayyad andi mbale capitaine lom abdullah ndo horre jomma ko ne mbale wo andi ko addimu don wala wo andani ko addimu don dum ko nandula joni mi fewa Aissat Seydou mi jogi namdal Aissat Seydou bismillah sirsi assalamu alaikum bandrat alaikum salam bismillah jam hire mon radio rend e hetto so radio rend non min kam ko mi ala namdal parce que ko ponno mi namdal def siki si Muhammadu Hali ko waju tan e koreji meden enen e koye meden enen halfularen beda nyago tan enen halfularen to bawden wonde fof parce que ngudo jango ko enen fof bangi rew e bangi wor ala galle mu memanaka beda nyago tan enen labbinen berde men dabor e koy men neddo so labbinaani berde mudum hoore mudum waawa labbinde hoore labbinde berde mum e goddo labbinen be berde meden be ngartiren kari hakkillaaji meden bi ngandel ko mbaade den enen halfularen kucci sen e ko mbaade den ko yeewen ngartiren e wofof jeewa bandum sa jeewi bat a jeewi hoore ma andi ko mbaɗaɗa ko a andi ko bande waɗa ko nde darde nde darimi yomi ƴeew ko mbaɗani ko bandam o ko nden darde dari on battondi hakkillaji on dokkodiri juuɗe on dardim mon mbaw folde kono mamma si Mohamed Seydou haali o wi pelle ɗe nandirani effectivement pelle men nandirani wana tan Europe wana tan Amérique haydi Mauritanie ko bonande de waɗi to wonɓe toon ɓe nandirani ɗum ne wana tan duuɓi keewi en nandirani ala ko gila nde yaltande gila nde yaltande gila nde ɓe jalti mawuya addi camplage muɗum waɗi élection ngaji ko gila nden yimɓe pecci yimɓe neɗɗo ne yalti prison yimɓe no goyana ɗum yaha wiya kañum wondeye maw wiya yimɓe daro ga en ƴatto ɗum men walla kañum koreji mum daroto en ƴatto yimɓe ne mbiya on paamani yimɓe no goya deƴƴani en ñamudeɗumen ko ɗum noon rewi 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 ha tawi en ga tawde neɗɗo so dogi yehi ha tampi ronki yi andude to fayi no ruttoto ummina en tampi en goyi en lorli ɓerɗe men metti seeso en nandirani en jokkodirani en dardaki koko jokki tan mettere nde koko jokkata tan ɓerɗe koko mettata tan kisande fof koni duuɓi nogas duuɓi ɓuuri nogas par ce que guila ko wiyete 1986 walla guila 1966 won yaltunoɓe guila nden gartade Mauritanie ha maayi yaltinonoɓe 1966 won yanoɓe guila nden hande ko jakkiɗaɓe won hen maayi hayso won heddiɓe heewani gila nden ha joni yimɓe no goya hitande foof kala nde hunde événement oɗo waɗi
ma 66 hal ma 86 hal ma 87 hal ma 89 hal ha heba ko yimbe kala hande ko 90 en jottita bandira jara jara don jara don jafo sey si yale mo jere ibrahima kan anyam yere yabi bismillah ma jam nyalli ummu toure ni salmini ma ana golludi be ma jam nyalli ni salmini mamadou sidi ko do yewtere de o jettimu min beltani mo ko jo faade seeda ciagal dum mi wattindoro lamdal wala lamdi didi jo fande de ko wiide wonde bojji men do hande di ko diido goyno den rawane yi goyno den rawande bar en jograani woyde di mu wuri waawi non falaade dum ko moni fof nyaawto hore mu dum do woni do wiya wonde leñol biyetengo rentaani ngol kam walla baleɓe biyeteɓe ndentaani ɓe mbar ko haɗi ɓe rentude ko kori wona min o nyaawto ɗum e golle makko o nyaawto ɗum e nder makko o nyaawto ɗum e boowal makko kala mbiyannoɗo mo koye makko woni ko menno yennirde mo fof o yurnito ngol jinnul o ƴeewa mbele ngol wona goonga hayso o waawaani arde e yimɓe ɓe o wiya ko kalnoɗon ko mi tawi ko goonga o nyaawira ɗum kam golle artude e golle ɓurɗe o wonnode holko ɗum yiɗi wiiti so a fini hannde a sohli e leñol ngol ndendinen jawɗeele men ngam humtude haaju men a sohlat leñol ngol ko adiingal ñallal leñol ngol waɗi ko pelle ɓamtaare waɗi pelle nafooje keeriiɗe waɗi pelle dawrugol pelle dawrugol waasde ɗumen jiidude miijo ɗum wonaa huunde haawniinde ngati so tawii njiɗɗaa ko laamaade goɗɗo yiɗi ko laamaade so tawii oon lelnii ginol golle muɗum no yiɗi laamoraade nii haa feewi hollitii a arii a wii ko hollitii ko fof ko goonga ene moƴƴi fittukaa wonde makko wadda waawaa jogaade lannda alaa e sago ɗum maa wooda ɗo luurondiri haadi ko fooɗodirtee ko ko gootum kono noon wodatta ɓe kawri jogaade ko musuɗo wiyata naamdal ngenndiyan keegal ngal baŋnge leñol ngaa noon ene foti ɗeɓde sertude seeɗa mi toŋnga tan wiide ƴeeweten ko tuggi Mouhamadou Sy koɗo men hannde o aan ɗowoowo yewtere nde o miin naatɗo e yewtere nde o gooto e meeɗen pop yootaw wonɗo o ɓaggi darnde makko ene feeñi ɗoon omo tawtoree ko leñol ngol waɗetee koo omo totta fodde makko e ko leñol ngol waɗantee koo janngo so noddi leñol ngol waawa nootaade mo hay neɗɗo gooto woto jaɓene e nder renndo men ene yenna leñol ngol wonde en ndentaani tawa o tawetaake to rentetee ɗo ɗum ko wallitde Mouhamadou Sy wonde wiide won caɗeele jogaaɗe ɓer caɗeele ɗe ngiwa waɗde noon hay sinno koye nder ndiŋiral fulɓe so neɗɗo naatii ɗo fuɗɗiima felde tan eɗen poti weddaade mo ɗoone ɗoon laamdal aan kam holɗo ngoɗɗa aan kam holko mbaɗɗa e ngaan saanga ko holla ko waɗi ko ngannden ɓe mbaɗaani ɓe yuntiinde jogotoɗen deftere kaŋŋeere leñol wiide wonde kaari mo wuro kaari mo nanngam gollanii leñol ngol nanngam woni ko nokku nanngam darnde mum ko nanngam kaari mo wuro kaari mo nanngam jam fiima leñol ngol jam fannde nanngam e ɗiɗo mbaaki ɗum jooɗoo wooda gañƴo jeyeede e jaasɓe ɓe fof waɗa ko moƴƴi mo waawaa jeyee toon fof tawa en njennataa leñol e kuuɓal en njettataa leñol e kuuɓal ɗum ko hirjinam tan wallitde ceernaajo o min njettiimo naamde ɗiɗi jogii mi faade koɗo meeɗen o heen laamɗal gootal o wii wonde ene yehetenoo hitaande fof inaal hikka noon yahaaka yahaaka o ko caɗeele ngalu nde wannoon leñol ngol ene jogii caɗeele mbiɗo yiɗi o laɓɓitinnone en ɗoon mbele ko yehetenoo koo ko won fedde woonde renndinoore jawɗeele mumen to baŋnge biye
njaha nden fedde hikka fiyaade, walla ko woni yimɓe yarlitiiɓe itannooɓe jawɗeele mumen njaha dañaani hikka yahde e holko yiɗi haalɗo e walla bisinanen. Laamdal battindiingal ko wiide mo kanko Mouhamadou Sy ewa en nani caɗeele muritan ɗe won naɓoka eɓɓanoo waɗeede heen yaltinee. Woni ko mbiyata ko nate posooje kaalooje woni film taw ko seetaade caɗeele mbaɗaade leydi muritan ɗe. Kanko hoore makko e woɓɓe e woɓɓe en nani no ponnoo jeeyede heen, kono haa jooni en njiyaani kaanɗon naɓoka, en njiyaani on film. Mbele film o woni koye golleede suwaa yaltu taw walla golle ɗee ko dartiiɗe, so tawii koko dasti holko dartini ɗum. Ƴeewon njaaraama njokken golle, min njokka heɗɗaade. Abdoulwahaboubka Ibrahima Oumar kane, Allah jaaraama jaaraama. Jooni noon maataw woni naamdiyanke men sakkitiiɗo wonata ko Abou Diom, sabu ɗum waktu o gasii hawlaade. Demba wan jaafoɗaa min haa gonngol ɗaccaa haqqe no feewi. Ceerno Abou Diom, gonngol ko noon 18h, il faut ngasnen. Seydi Diom, bisimilla ma. Ɗum noon en fuɗiriima innde Allah Diom Baɗe Baawɗe o, en juule nelaaɗo makko laaɓɗo labaaɗo o. Ko adi fof mi yetti on sohna Oumatoure ane Ibrahima Diambo Dia e Bambo Ba, Abdoul Wahabou Kane e Gala Demba Sow, e waawde moon bismaade nde ɗo yeewtere waɗnde fayi nde ngannduɗaa nde bismi ɗon heen ko jaamireeɓe hannduɓe e jaambaraagal nde tawnoo mawɗo men Saydou Kane wonko haɗi en e innirde neɗɗo koo jambaar. E en njettii Allah kadi tawtereede ɓe kanko mawɗo Mamadou Sy o e mawniraaɓe Mamadou Sy e mawniraaɓe Mansour Kane e mawniraaɓe Ibrahima Kane. En nganndii kamɓe kala koye wolde towrunoo enen kala ko ndeeɗoon wolde kadi ko heen ngonɗen. En njettii denndaangal banndiraaɓe hatanteeɓe seeremɓe e rewɓe e worɓe e haalɓe ɓe kaalaani ɓe ngannduɗen kañumen fof ɓerɗe mumen ko woni ko heen en ngoni e ko woni ɓerɗe maɓɓe fof ko heddii ko ñawu kaalaangu ngu ko en ndentaani ɗum woni ɗoon. Hadam naamndal am ngastoomi ɗi yimannde ɓe yimreende njimannumooɓe e hitaande ɓe njagga tigi rigi hono ceerno Ibrahima Kane en njagga capanɗe jeetati e jeeɗiɗi. Nde ɗoon yimre mbi noon ko kaalan noon ko heen ko ɗum woni ko kaalten hannde. Mbi noon ko dinal wiini wii coggondimaagu nde wiitee coggondimaagu noon ndi dinal wiini wiitini dinal wiini wiitini nde ngurlo nannoo nuɗɗini dinal moƴi ɗum hamdini dinal wiini wiitini dinal wiitini dinal wiini wiitini gannga wiingal ittini gannga noon ko feƴƴe haaɗo koɗongel tokse wiingal ittini tan dinal teewi kadi wattini. Ɗo dinal ɗo gannga hatti fiɗɗiti e finndi muɗum wedditi kulol muɗum gadditi yuufi geere ƴettini ƴeeti ƴettini puttini siipigii mum hettini. Ɗo dinal ɓuri pili jeɗini forti goddal hemdini tan gannga hatti fiɗɗiti e finndi muɗum wedditi kulol muɗum yettiti tedde muɗum gadditi. Ɗo maayde dimiyel joortini wuurde koyngel hiitini ɗo dinal fuɗi ɗini ruttiti hooti gacce en hadditi gannga rimɗiti wenditi e weendu muɗum ƴettiti. Enen nganndi dinal ngal diwaani taw gannga o ƴiye ɗee no fettiniri noo ni so tawii ngurlo o moɗaam haa hannde ngurlo oon heddii ene moɗe. Wonaa ɗum ko so en njawti yimre nde njaafa ɗon wonnoo enen nganndi waktu o ko gasɗo ɗum waɗi hay yimre nde e ndewaani hen haalis ni kalken waɗee adun kala finnere waɗnoonde adun so ƴeewaam to banngal taarii daartol wonaa adun o fof renndi waɗi ndeeɗoon finnere so yimɓe njoyi njeegom ndenndata mbat ndeeɗoon finnere. Enen nganndi gila hitaande ujunere e teemedde jeetati e sappo e jeeɗi leñol men alaa batu caggal nde Abdoul Boubacar wara e juuɗe guureede. Enen nganndi enen ngoya no gatan leñol men hitaande kala hitaande kala. Enen nganndi eɗen ceɓi enen fof ñawɗo so anndii ko ñawɗo anndii ñawu mum anndii sabaara mum so sabraaki omo foti siforeede ko puyɗo. Enen fof haala men debbo gorko mawɗo fof fof haala men ko en ndentaade. Jooni noon tawde en nganndi ken ñawɓe ko ñawdenta
hol kadi rentu den ko alay sabu nidden alay sabu eden alay sabu rutti njajjen alay sabu chinan alay sabu gollem gal don dental njien mawbe be kam be do halo taw be mbadi dental mabbe e dole mabbe jin hade dole goddi rintaaji nan e be njogi kayitaaji mabbe mbaw yaade e der adum o fof hay mo be kamno be darbe fofti dumbe ndi hande be dental adum so wada tawi tan koy hala Skype walla hala haydan gazay be nyaagi kambe koy ma gen hala ten holi dilli tan dal ndugi be sino dum dal do golla nattaade e dendangal nokkuuji windere e bawdi mabbe kam e kalko tawti be tawta be wam ngam waawde rendinde doole baleebe cariiri won hen kullu soniiji bambara e jolfe e hardaani fof e kala goɗɗo baawɗo rendude mabɓe mbele ɗeɗon golle e mbela ngal ɗon dental no waawa maheede ngal dental waawa foodde ngel ɗo downgel cuuɗi ngel toye katar addu ɗum haa ñaawee no yimɓe heddii ɓe fof ñaawirtee mbela ɗum ɗon ɗi mbawi ɗum waɗde ɓe hetti ko alay sago mi nani ɗo ɗe haalaaji pelle hay gooto woto fotaani gonɗinde fedde neɗɗo ne waawi wonde e fedde kono hannde ɓe njaarten ɓen ɗo alay sago mbaawen faamde hakkunde fedde e faandaare faandaare nan ko en mbaɗa mbaɗa ɗen kala jaggitoo jaggitata geɗɗe jaggitata final jaggitata leydi final men ɓe mbari ɓe mbaɗii ɓee ɗo harde men heddiiɓe ɓee ɓe pelliti warde ɗumen hirsiti men e ɓe ngalaa heen duttal sabu e biologie en waɗi toon ko ɓe njiyaɓe ganndal guurde en mbiyetee toon ko hare gootal sélection naturel so leƴƴi ɗiɗi kuugu nguurdi e nokku tawii ñaamde nen ɗoon kamɓe ndeni ɓe ngalungu kamɓe woni fof so tawii kullon so tawii ko puɗi so tawii fof wooda kala heen ɓurngol tiitingol ɗoon jaalloto so a ñolii tan a wonaani gannga dinal ngal moɗata ɗum noon alay sago enen e koye men ƴeewen hon dañii ɗen ko rapport force wonaa ɗoon alay sago dañen hon tiiɗiiɗen enen e koye men waɗde wonaa fedde flam wonaa avom wonaa covid wonaa droit de l'homme wonaa pelle ɗe ngannduɗaa ɗe allah wii asma on sammayde muhaade onon e koye mon inniɗee ɗoon pelle wonaa ɗum ko faandaare nde holno pinal ngal dandirtee holno leydi ndi dandirtee sabu ngal ɗo dinal garngal ko pinal ngal wara ko leydi ndi heɓtan holno mbatten haa nde ɗoon haa nde ɗoon faandaare gomɗine ɓe sukaaɓe taw wonaa diiwanaagal wonaa innde wonaa innde wonaa hoɗande wonaa ɗum ko cillaagal mawɓe kaali ɗo cillaagal maɓɓe e hannde wontii banndiraagal min nde sigi banndiraagal ngal jeɗii cillaagal ngal alay sago banndiraa mawɓe nannga banndiraagal maɓɓe ummii gila aadama gilnde ɓe ngoni fulɓe nde toone ɓe ngoni heen ɗam wonaa e ndeer kasooɓe kawre ɓe ngoni sehilaaɓe hannde foti ko famminde aduna o wonaa min kawre kasoo min ngoni hanceeti banndiraaɓe alaa on ngonii banndiraaɓe gil on naataani kaso on waana anndude mbel kon banndiraaɓe ko ɗoon hannde ko hannde hakkillantaagal yawtii fulaagu hon diidornoo ko banndiraaɓe kon rimɓe hon diidornoo ɓalee hon diidornoo ko banndiraaɓe ndeke noon onon ne onon foti anndude kon banndiraaɓe ko adii ngal ɗo gollal ko wonaa ɗum ko rentude ndee walla waɗde dental mbeɗe ñaagi haa hannde ruttaade e ɗum ɗoon kamɓe mawɓe holi fimde mbeɗe anndi kamɓe fof ko ɓe jaamareeɓe holi fimde mbaawata waɗande en taw koko yaawi e mbaɗa goote e maɓɓe wona yaha aduna o fof ruuɗi aduna ɗee fof yaha guri ɗee fof taw alaa ko woni faandaare mum sowonaa faandaare wootere wiye ɗum ɗoon ɗum mbaɗi ndenten ngadden ɗee ɗoo waɗɗe ɗee ɗoo bonaanɗe fof e laawol hannde e laawol taw ko enen ndentingal ɗon dental en njehii kala mo pollo en njottaade en njettiiɓe ɗum en kaalni ɗum heddii ko saliima caliiɗo oo mbaɗen no katantiɗooɗo waɗii wiini no katanti wiini caliiɗo oo kaalen ɗum yiɗi fof nan jaɓɗo oo kaalen ɗum yiɗi fof nan pelente ɗo e no amérique pelente waɗaama ɗo so tinaani pelente waɗaama ɗo abdu wonen ɗo mbaawi wonde fof no mbaawi ɗum seettaade Mansour Kane nen ɗo kono pelente kadi a eɓɓaama ɗo Mansour Kane nen ɗo ko mawnam ko mawni mon Mansour Kane mi noddii ɗum ɗo Samba Thiam mi noddii ɗum ɗo Diop nen ɗo mi noddii ɗum ɗo kañum e hoore mum Alassane Diallo nen ɗo Alassane Diallo ko Djiris Mansour Kane ko mbaɗaaɗo ko militaire Diop ko mbaɗaaɗo ko militaire
samba cham ko civil kon non kanyne ko badade ko plan bi be do nay mi rendin dum en yebbe mbad kam be boy din dort mbad taw nyalom no gasi jete dum wat wi Columbus mbad mi dum fartanye be ngar be jodo be kald be din din sedam tagal mabbe be jokkundiri e dendangal be ngandi jogi bi hen mi joji mbela ngal don sedam tagal en waaw jukine re goitine amrik wade pelente goddo maw ya en be ko rewe mum met fof hay bale fof yo ngaddi e lawol nyaare dum wonti hay hunde dum wonti hay hunde Mansour jabim hen ko moji job jabim hen ko moji Alsan Jarne jabim hen ko moji Samb Jamne jabim hen ko moji wono yiri kon non wada holko saabi dum wada mi am tawi non dum wawi wadeede won ko wadano do on talent wadano do doytini amerika wadama doytini amerika goddo en yida wadeede mi joji mum en joga suka fu dum jahat jamne nyalo so tawi dum kadi yaham ha do en so tawi dum en wawi wadeede so jaf Abu Jama Jaram Mamadou Sy Morlal Dir zananti nokti men gasi halabi kono mi upuma so tawi ada wawi nyafda namde kadi mi dokka min wasi mu cakirda wasi ade bandira seydi si yalla yob ma jere ay futuro Ibrahima kan katante namde didi namde do de wonande inare ko adum yahede bina bere ko pelle dokkanno de ala pelle dokkanno de effectivement rawane wo pelle de won ko pawa fete fof no namdo no yo addu hasab nanga mon fawna mudum tikko non pelle de ina wayno be choftanaani gargol taw sarede batuji bo tikka de gila dum fadde mo fuddi min indi si lelde sedo ko leti ko non ko bangam lelti non ko min ko problem chedele ko fukati chedele aduna garde keptuma e problem je personnel bo dum non leli humanete seda de dum manane kuma wana burani rawane tardude ala rawane be ko no rendinde kalis ko yewu mois d'octobre e kan octobre fuddo no rendinde de kon non ina wayno dali be wana softu ino fi waa dum softu ko ne gede kewde hen nan nanti gedne hen fufne hen ewa e yimbe wadi yarlisno be wallidno be rawane ben hikka wako ko wallidno rawane ko tigrigi hikka ko ne do hen ko ari ko etti ko ko wonante tawino be san no wodo jibe ko wona tiskino be rawane tigrigi be ko hen ko artik ko etti ko no ko wadi hikka ko rentina ko yonani ko gonga sabu rawane yimɓe dentini fodde wonde ɗo interfance ɗo mi ala chiffre ɗi e haram tigriki kono ɓuuri mi 8500 euro ɓuuri ɗon ko rentina rawane ewa kayitaji nomi jogaki ɗum ɗo hen a rokkirɗon tan na chiffre exact hikka ko rendina ko ko 3000 euro ɗon hani ewa 3000 euro ko rendina ko neldama to kono ina wayno ina ngakki seeɗa yimɓe noon tintinna ɓene ɓe waɗi hen tan ɓe ina ɗuhitam kon bange noon lorde kono yaari ko yimɓe ngara noataki te so noddamani arannoɓe ko aranno ko koɓeto wori ko ara ko yimɓe e ɓurani yimɓe jeetoto jeenayo ko arata ko ɓe gonnotoɓe hen goto foof wiyatama toko ma nodde téléphone haala me ara hande noon mbi sikki moyen de communication ji internet no wodi facebook wonan ɗon foof no waɗe hen goto foof no winde hen waɗa hen commentaire muɗum kono ñande yaana are nde hay goto yiyataka ɗum ɗon ko bange yaadu inal ɗum e to bange deftere no film mbiɗa o film o e won film heɓɓano ɗo waɗede kono wona film paaɗo e inal ɗum ala wona film inal film o ko documentaire fewde e deftere mbindunomi de documentaire o few jaako e 2010 wonni ko addinoɓe ɗum ko addine ɗum ni won yimɓe hewɓe kaalino haala yidde ittude deftere nde watta film e wonɓe kaldomi nandirmi mumen ɓe gummani ɗum ko gummani ko henanaki min gacca ha 2010 noon suka goto murtanajo
ñu Ousmane Diagana are am bi ne yidi wati en documentaire jangi deftere ne yidi en documentaire est ce que ñeñ min nandiri non min kaldi min kawri e min bari mo do comme c'est un jeune cinéaste aussi qui débute pour wallahi sawiya da ngi ay wati en documentaire c'est pas pour bi o yili en projecteur o dañ projecteur ko ni jia koy la maison Zara Doc won kadi jokkondiri e France 3 pour le montage et tout ça là min denti be bani film film wona ne fewja ko 2010 inal ya ko 2011 yawa good hawre non kam de film watte hawre inal jettama min yetti hen voyage fewde inalo min tawde wonti en bade film te kadi inal haade hen inal me jogori yaade hikka dum non jeen haato sin jetti ni yettan des images de la place won seeda tagal do min won min nodduno militaireuji sur 87 et militaireuji 90 et what the civilian et tu n'as témoignage de moi mais comme comme il n'y a que nous bête cadre que cinéaso de bengart et petit faut de wonde 13 cassettes faut que 1h de temps ou une 13 heures de film quand de choclé 52 minutes pour être un documentaire donc be give you some deep be wonde so ba di hen c'est un tagal yimbe ben natti wonde un film documentaire sur l'affaire Dinal wonde ko un recueil de documentaire recueil wala ko résumé tan documentaire tan ou de témoignage un recueil de témoignage kam do wala dum be chokno ko de documentaire sur le film mais wala be ngitti témoignage je et on ça min kalde hen djoubien be kambe sayu ko kambe ko kambe nambe no mi ko mi wada be un documentaire if they would leave l'affaire Dinal yo so tawi no wonti be etta ko re témoignage kay témoignage bo fof no ya de 10 minutes dum don natti wonde un film documentaire de 50 minutes kam court métrage bo chokri yo ni woni ki ce film on ha de son ko documentation Dinal o wadama ko yalti wadama projeté ñande 2 novembre do e Paris wa ni be gari tawtare ma xama a peu près 150 personnes ala be gari tawtara sa o ko ma debi ngena ko dil sal a Paris joon non e min jiro o documentaire ko yebbi te yawsi de bank ko wa de dum projeté ko e Belgique e watu dum do ken projet do e Paris so tawi ala ñewni ko sal o fa jakki yo non documentaire goddo non wayno fotoje waji e setan tagal waji indo bawbe se adu seen tagal man dum don en putinoma halde hen beda min ema cerno kan karat andi a sar sisto en 1999 en kawri no di la bar e on sa kadi won documentaire seedo ban non pour fotore e mase waji be wala no e dum haambi mo wonde sey en bayata en pular ke e nyaagi kadi wallobe kala be fi foto mo ngam ne dum en barabe taw ina mari wallit be bismillah ko ina buti ko ko banam ewa voyage final non ko be basse ce coup de film balado ko voyage final ala wala film wa voyage final ko do documentaire sur l'enfer final be tester l'enfer final bon so do ben ni mi yawa yawu de seda e ko abu jom haliko a halido affaire ba de leader taw ne ya dendangal e nokkuji kala e leader de you know what dum do ko adi dum won ko sakoro dum da wakin be kalda so hal da ma yimbe dañi jaho an ambassador tawa kadi leñon gol ene wawa jogadu parce que nabi yaabe jaho o jaho so yimbe fiti nit ne dañi yaa ene haddo ma leñon rent taw ha wawa dum jogadu joomu parce que jogol al daliku tu ligem ko tan wuri sa fofu wodo dum dela ya dum ko non ko adi fofu ko imaaji be jotta taw kalta parce que ko dum won chaleede ko yimbe dañti gardi ni way representer hande hardu ne be dañi e ben jogi biram tawul abi be yaata fofu won pelle nan do pelle do e France en kadi yo hebtinama en badi duubi hay gor anda duubi du sam eden kabe en donki dañi neddo mo ganda na horma eden kepti dum en koy men tawni hade leede de goddo hettiti hande biram so ya ina wallete partout leder do en na balla leder be pelle na balla en jogi dum de be jabru si hardu be kanyo hoy ko dari be e kepti ni hono hande ko do wadi be represent enen ko do woni chadeli be don ko tanjidu ewa wajo non wasiyo
wana min babu wasiyatan ko won reñu na jogori wadde reñu flan jogori wadde reñu mabbe nyande 14 lewru do yo be sikki tan bodo wadi yakare so tawi dum do en way haali affaire dental be jaw no baye jukugul way fuddade hande so wi ne balli yo do ko en kam no bawden ka rentirti ha bawen kadi genen fukati ko fukati yaw goddo so yumo jogoy mun kurum ko dum woni ko en gala ko kurum hakkunde meden wadan ko fuf ko halantuma ko surunti mo na dum ko halas so en joddima ko fuf wiyata ko dum do dum ko bodi dum ha ko balen ni balen ni ko so en cheerti san kasi ina wayno hakkadi ko ko ha ko haldano ko hawrano ko fuf do woppa ay goto e citabe ha de yibi kawriti fukati kalti tin ko ina ewa sa yi hitan fo en ngwe ko dum wadi ewa dum non Allah jara man jara nyanda sa yi ni jabu wala wol ultimado parce que ngi ci fadi sa den jawti waftu bindo no non mu tori mi toti ma ko ngol e mo merci a jara ki nam dum ata e usna mi nam dal wagal biru to hen mi mi nyare mi de jangu mi la fertinaire mi jangi hen nyade 26 nogas jeegom lewru octobre hakkunde 1h et 2h yaram capitaine Lou Abdoulaye Routima Diom e joni ndeni mara halnde minani adi wiya gardo fof wiya ankam holko addi min do ay go fon nando ko adden do pour faami nando ma ko fay kono ay kan kan ko lo mi ruto en sero nyande hen nyande min kaldo so ko ko ni way parce que ibe hewi ndi min kaldi ha juse wodi hen wonde ha dum do fof ko problème 87 addi do tay ko en do problème 87 wodi hen ko takkabe hen ko dum woni ko ben ko yemi dent yemi dent eden jaawi wiide neddo ko ko o do ko traître walla o do celui qui a trahi don ko ri woni yemi dent lo yi ko no kanko hore makko mo andi haydara wadani yari ko ko laba do ko wadno ko no 87 dum don min jewti en nyande hen e indinde dum ko min benam rokkani bi taw yettado benam rokkani bi taw mi de wonde ko kaari jamfino e 1987 sikki mata wana dum dum vite dum hande e yono be mbadi be ko kaari yono ba parti yono ko kaari jamfino ko kaari jamfino e mi kam e fama mu yem tan e ko pam ndel mi nyande hen e lo e sal Umar yalla yirmo biya fo ko ben toñam toñam sabu sal Umar mi wande wanalo no wana babati wana wiyabbe kanko lom kanko hore makko be ndoki inde ko be inde kanko do hebso nyanda goddo so yaltini yadum jafo do wa yettado jarama seydi sing jarama seydi sing wallahi wana mamdo yam dedo yam banda wala dum ni wona nandalam tan ko andudo tawi lomo Abdoulaye har ba kurtare jomu tawi o andino ko addim don wala addan dum tan wona nandalam dum do hay go hamin dafa dum koy hay go hamin neda andudo ko addim dum yemi kalna min biya woni min dinno wadde ko kuti sa ko après ça min kay don kala jaado yamin ka hay go kala yaano so do inaldo kala hen ma jaado so yihi ko koy majjer anda ko nawi do sal Abdoulaye Moussa nayri ni ko on sal Abdoulaye Moussa sakisi no ka kadi haji lo balde de yi ko ina namdo hol ko atti dum don lom rewe sal Abdoulaye Moussa ton inter min wona officier ko lom rewiya rifti hen ko o do ko manage sal o do sal Umar kono hay gota min kay min ko wasa hay gota min da anda ko ko datu ko ko min min pieran min bare gasse ko on sa hay gota min anda ko ko fuire don ko ha hal saha biyan o ko kalta be bima wonde be ganda ya halta ya hal ko ya hal jumu he dona na just ko na hay kota ke on saha anda ko aji dum mina ka yala fu gaddu ko on saha wallahi a jarama seydi si bandara be mun be dingal fulbe ha tu wonde he radio rendu enen fo kettudi mawni men bandi men seydi meden woni kadi jambar li ñun meden woni Mamadou Sy Mamadou Seydi Oumar Sy en ngandi ko halen do mi wiina enten mujj ko bandiraabe kalta yimɓe so gondi so ndendi gollal walla ndendi feere walla ndendi yidde mujj ko sa fof kalda
sabudum e gido jammaaji won kalde gido duubi balije ngada ramaato ko be nyol balede burtini won heewi en haale be bir hen ni be bir hen yenen kono mujji hen no haalu pular mini tawado wolta ko on laba ciumi mamadu si ko hen tawno haali nen fetta ko haali nen ko hay goto men jango jam jogoraade kambe kambe biino ko noga jeneede wala mer ko noga jere ala be ga bin ko jaba tertati en gandi noga se jeneede be ko waraabe de joye heddi be ko walbe fiyeede ha gabbe hen ko dum non ha jontan jangel tan hagillaaji men ko jaba tertati kadi won gede kewde hen de cikirano den ko ni tawdi gonani ko ni dum gonire dum non mamadu si allah jaram a jaram dendagal hettiyan ko be allah jaram on jaram kala hen nan do hen ko fewani ko mamadu si kam kam ummaade ko kam kam ko halan en tan ko no yiri ni kadi ko non e ko faami ko non haadiren en eda nyaagom kadi yafuy e ko gummi den desan benda makko e ngir ngada horma ido duubi di belani hay mijjan kono non duubi di kadi alay sago di kadi di ngarani belde haalde sabu ko wada hen ko en yurmini en hanni kadi alay sago kadi di kale mete goto fofne anda ko wada non ko woni goddo samba andina hammadi andina kumbu e ko non yarata ko heddi ko non ardade webani enen non dum koy cedele deñol men jeeda kono ha joni ko natan wadde hakkilaji meden e koy meden banen no SSCV ni goru fuk labbina bandum e ko woni ko labbina bandum be bandum ne wawi taw tatta kono ma wonde yetti dum non gala dembo so be rutina may ko ngol yewtere men ari hando jaram Allah jaram bi prabi de ngel bosi allo isi bismillah ma wallahi e jimu wi tan ko Belgique nabe so tawi e be chokli so yi wawi dana de min sal pour la projection du documentaire ko odo namdi o kata tlibir nambi joni o documentaire o pari ina wodi mo hebo enfin wana mo hebo mo wawi wadde de projet deja wadama do e pari o tawtorno be ni o kadi ko min jirdu wana film belbe yebde gono sabu ko rutti koy dum do ewa dum don non ande non kam serbe gilo joni documentaire wana voyage inal documentaire sur l'enfer d'inal ko testere de wala documentaire wana voyage jaado je wana voyage inal di jukundirani sabu ko rosto en kadi habe do latte sabu woni bi hewbe kadi bi nanti ni bi wonde ko voyage inal se ko wadama ko non won ko hala ko do jatta be jatta ala ko documentaire wada ko kina fewja ko kina inal fewja ka woni hen non ko concerne inal parce que nyaagi mo yobe kar min jetto haton do dum wada do ha min jetto do bi jie kambe ko e mabbe ko dum don addani image inal yaltude hen ko heddi ko documentaire sur inal dum non so tawi Belgique nabe min jidi so tawi na hebo so tawi sal ina wayda nyato ni be dañi sal bismillah ma min karto wadde projection min gon ko yida bi sal do e bari min jiro so tawi dañi amata kare min batto ko in deuxième projection ya non Allah jaram on jaram balle men hen ina do ko ina fodde ay wasdi akoy ko fodde ko leñol ji seydi si la wam fewam dum non bandiraabe jokki bandiraabe jom radio ji di kadi yu Allah hebbindi wonno ko ene tam ko tan nafare en e dendaga radio ji gondi do di fo radio rendo en tingiral fulbe en kokori ko en kala hen jogido to jungu mum wawi abbar yeso mum dum yo wallu en rada dañi to mbaden projection do dogi batter sur la Ferdinand taw ko bangi Belgique dembo so watte tokkida dum jono go fuftu woni e bangi mudum yo wadde hen ballal mudum ha jewen so Allah jabi mete den dañi to bade projet film bangi documentaire taw ko sal goddo gala dembo so ko ngol ma cakki ngol yewter gasi Allah di cier e tabarakallah bandiraabe Allah jaaraama en jetti Allah kadi banan don dani am en jetti mawni meden seyni meden Mamadou Sy hankkadi hamna wanaama hamna le Mamoudou eni fo en kiɗiri no fo keddantagal gorko tedduɗo biyeteeɗo Mouhamadou Sy kanme Mansour Kane e Ibrahima Kane gaddani en seedantagal e ɓen golle kantoɗiɗe bannoɗe coñeedi meɗum mumkin koni nokkihen hamillaji kadi wonde wonno poɗɗen waddirde wonno poɗɗen yaarude wonno poɗɗen wadde kadi ha mbawen jiɗɗude hakkeji meɗen taw koye laawol taw wona joptor ko laawol tan rewne laawol naade ɗon woni fof ne wawi dañde hen hakke mum e ko ɗum wonno hirde meɗen hannde Allah jaarama bandiraɓe en jetti heeɗino ɗen
ما جربوا ليه؟ ما جربوا؟